wodi koyi a e chukaloy je a koyi e lenyol meden chukaloy njofo hoyi puyi koyi koyi andago don koyi daro e ay bengol dina e jalkitugol ayeje Allahu den hunde tawende muyiinde yurme mo mojanon si o anditi mawbe meden no be hittinirno fi alquran no be darorno fi kadina harako tanirabe ben ma tantirabe ben woni darade hande inna hino nyembude alqur'ana tiliren ka nyunjagol harako be wolata kon ko halaje puindanje sama kalaje re dum don ko ko yurme moje na'am innaka ko sukabe bay wana pay koy haton kono hakille den ko hakille chukaloy en jofo hoy ben don non ko hombo woni baba e mabbe ko honto neniraabe mabbe ben ko honno bentigi neira ko honno bentigi dankorano bela be hollano alquran bela be hollano sunnane laadu sallallahu alayhi wa sallam bela be jannano teddingol dina kan teddina mandeji dina kan ka be accitirano niton be njandi e laawi ka hara ko lekkol je di humondira e dina few wonno ko be naadi be mudum ha tawi ben don be suusay darade inna hebe nyembude julugol be wona e nyunchagol hara ko goddum gobe woni e wolude ko yida e alquran ko yida e dina hara non hebe mbaade nori don mbaade dina hada dum non ko yurmi non ko nyiddani ben don kade ko ko hirsinani lenyol gol fo burte wattande yila en gon sen godon modja non sabu non undon hino hasi ka yaltina goddo e dina arika alquran ka Allahu dali wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين هريكو نافقي ببن الله ونو إسفادة دو سين يئنون إسوكا بي أسكني بي ميدن هند هرهنو جوكي سوكو دي بيجي هري دي هول بنيك باي بي دو الله كووني بي فلير دي دو كوكو بي ونو جالكي تو دي يوغا إسوحابا إن هبي أوما يوغا إسوحابا إن be kanyamugol hibe wakili moja kon non si hewtika hare hare be huliredu be awmira dum sahaba en wobbe mabbe be jalira du wobbe mabbe en non den andigo sahaba en ko susuno be redu wonno kono be da hibe wolira dum sama kala e awamu wo non Allahu dalido wasibe landama be ne menen de hari men awma e tu woni men fije woni Allahu dali ko Allahu e ayeje makko den e nelado makko wondon e jalkitude wata on gantino on yeddi on murti on yalti e dina la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum sitawi non dun don ko goddo woni ko aybina ma dun ko awma awmira sugo dun don hara dun do hewtiri ne innama ko lettetebe ma dun be murti be yalti e dina hare ko hon dun on daroto do aybina alqur'ana tigi jalkita alqur'ana tigi on non kon dun o wete ko wattangoli de no hulbene hare na sugu ben sukabe don yeli den wana sugu ben don fala den ben don sibe wodaka hare lorata goddon kono ko haton jinden e mudon ko sukabe keldube famube hittimbe e dinakan maunimbe mandeji dinakan teddinabe wal qur'an amma jalkito wal qur'an jalkito dinakan hare sugu on don en dabbamo hakkundeji meden hino hani non ka mawbe ben wattani la moja e gedalbe mabbe ben sabu non sibe welsinde ke ga e neediji den hare ko sugo konko nyiddi don woni ko be addanta en woni sukabe be anda goddum be anda ko wifata woni wodugol woni wadugol ko wadi won wowla ko woli wo inna hino awmude haranon wana ko awmete be woni awmude anditen ton kade wondema daga tako de goddo darata sugu den videoje videoje ka alquran jalkitete maka julbe jallete maka jokkube sunna ne rasulullah alayhi wa sallam ay binte
arabe wada dum peseji ma kirdi ngole ko nanta ta e modon dum don on fop daganta ko goddo de o darata dum daganta ko mo kadi de o senditata dum ma de o partageata dum ma de o commentata e modon e kala ko tawata hino sembina konko wada dum haray ko ko harmani mo kala non Allahu dali وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الله رنتني أنه جودو دغول ما جوكوغول بن ومبي يدد آيجي الله دن ما ومبي جلكت دن آيجي الله دن و فلا تقعدوا معهم وتون جودو دو سوغو بن دون فسنون اوا كو واتانغول يلان بي دو واتابي ندارانه غودون واتابي بارتاجاني غودون واتابي لايكاني ما كومنتاني هي هوند اسوغو كوي فيديو هو يكوي فيديو هو جوفو ياغال دايره اي بويندان يكو تا واتا كوكو نيد اري واتا غودو واليتوبي هي هوند دون دون بل يوبي رنتيني سي تاونو ورين هيدن ماري لا موجين اردي به حركه شريعه بنياوينتا اري بن دون كو حانا نوبي نيدنون كو يوين واتي لا فوتا اندن كو هونو تامبيتورتن فايبي ميدن بن اسوكابي ميدن بن في يوبي واو ان نافويده في يوبي وديتو كالا كو هينو لورويا به ما لورويا مفتي مابي ابولون داجي مابي تنتوري الله دندو ان او نياري تنتوري الله دندو ان مورتوغول والله دندو ان لورتاد لورو دغدو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب